Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrik, takosana yoni to Madina Alaheri, to Gajaba Kajel, Gajaba Momoyaɓe, ko on wattuji yoni ha ton to Bay Sambula, to Kolomina, to Getema, ko ɗin wattuji yoni ha ton to haalirde Pinal Nioro, kabaruji men coftal balli taw ko demgal Pulaare, kikiɗande fuɗɗorɗen ko ton to leydi Portugal, haalen kay ko fate Premier League mo leydi Portugal, ñalngu 30ɓijo, ɗen ɗon potiɗe timmi yuɓine ton to leydi Portugal, to leydi France, Ligue 1 français, ñalngu 35ɓijo, ɗen ɗon potiɗe kay hiɗe jokki yuɓine ton to La Ligue Santander mo leydi Espagne, ñalngu 34ɓijo, to Premier League mo leydi Angleterre, ñalngu 34ɓijo, to Serie A mo leydi Italie, ñalngu 34ɓijo, ɗen ɗon potiɗe kay hiɗe jokki yuɓine ton to leydi Italie. Musidɓe tedduɓe, tan goɗɗe joni jañuɗen. Jam ñalle mon hettiyankoɓe e weltare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine ma, fedde heblo sukaaɓe Afrique, ñalawma ko dewo hoore bir 2 lewru dujal hitande 2021. Kabaruji men coftal balli taw ko demgal Pulaar, en wirren gardindi kabaruji fuɗɗorɗen ko ton to leydi Portugal, haalen kay ko fate Premier League mo leydi Portugal, ñalngu 30ɓijo, caggal kay nde ɗen ɗon potite timmi yuɓinede kikiɗan kin potite sakkitiɗi noon yuɓine ton to leydi Portugal, ko hakkunde kay ɓen ɗon wiyete Parcos de Ferra, kañum tigi fawi e dow Belesens balluyel gotel wondude ndiga e kikiɗe hanki nan ɗen ɗon potiɗe jokkino hakkunde kay ɓen ɗon wiyete Victoria mbo Guimares, kañum tigi fawi kay e dow ɓen ɗon wiyete Moreirense balluji 2 wondude ndiga. Sos Dambo Tonderlan koko foola hay dingiral mum balluji 2 wondude ndiga, taw noon foliɓe ko ɓen ɗon wiyeteɓe Benfica mbo Lisbonne, FC Porto mbo Moussa Marega, kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Family Kawo, kono noon ngalon potal ko FC Porto mbo Moussa Marega, kañum tigi foli kay Family Kawo balluji 3 wondude balluji 2 uddi ɗen ɗon potita laaɓi noon ko hakkunde Sporting mbo Lisbonne, kañum tigi jaɓɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe National, ngal ɗon potal noon ko Sporting mbo Lisbonne, kañum tigi foli kay National baliyel gotel wondude ndiga ton to leydi Portugal. No heddoɗen caggal kay nde ɗen ɗon potiti ñalngu 30ɓijo timmi yuɓinede hande kay jokki arata ko Sporting mbo Lisbonne jogui ko toɓɓe 76, rewi hen ko FC Porto toɓɓe 70 bole, rewi hen noon ko ɓen ɗon wiyeteɓe Benfica mbo Lisbonne, no tawe kay e place tataɓi jogui ko toɓɓe 66 ton to leydi Portugal. Ton to leydi Portugal no heddoɗen, so tawi kay koto ɓuuri leydi to, to équipe mbo Siraman Diallo ɓoyi tawi tawi ko ɓen ɗon wiyeteɓe National, no tawe kay e position 18ɓi, ɓe jogui ko toɓɓe 24, o rewi hen ko ɓen ɗon wiyeteɓe Farais jogui ko toɓɓe 27, Boavista jogui toɓɓe 29, ko ɗiɗo équipe uji tati noon kañum tigi woni kay to ɓuuri leydi to, ton to leydi Portugal. Ton to leydi Portugal no heddoɗen hande kay to bangge loggi to noon jokki arda ko on ɗon kay wiyeteɗo Stephen, taw noon ko toon to fetaw kay e on ɗon équipe wiyete Benfica mbo Lisbonne jogui ko loggi 18, rewi hen ko on ɗon wiyete Pedro Goncalves, taw noon ko fetaw kay toon to Sporting mbo Lisbonne, international portugais, kañum tigi woni kay ɗiɗo mo jogui ko loggi 17, so tawi noon ko on ɗon wiyeteɗo kay Taremi jogui kay ko loggi 13 toon to leydi Portugal, fetta noon koye on ɗon kippu kay wiyeteɗo FC Porto toon to leydi Portugal. Se nimima toon to leydi Portugal, ene mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal balli taw koye demgal Pulaar, faden ko toon to leydi France, halen kay ko fate Ligue 1 français, taw koye ñalngu 35ɓijo, ɗen ɗon poti noon koye kikiɗe heccankinde fuɗɗa yuɓɓinede hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Olympique mbo Marseille, kañum tigi uddi ñalngu caggal kay nde ɓe jaɓɓi e Strasbourg, ngal ɗon potal ko 1 e 1 woni ko ngal gayniri toon to leydi France. Toon to leydi France noon e kikiɗan kinɗen ɗon poti jokkina hakkunde Paris Saint-Germain mo Kylian Mbappé, kañum tigi jaɓino Lens, ngal ɗum potane kay ko Paris, kañum tigi fawi kay e dow Lens balluji 2 wondude baliyel gotel, Lille kañum tigi fawi e dow Nice balluji 2 wondude ndiga. Toon to leydi France noon ɗen ɗon potiti ñalngu 31ɓijo walla kay wiye ñalngu 35ɓijo, ɗen ɗon poti ɗe jokkina yuɓinede ñalawma hande hakkunde Bordeaux kañum tigi jaɓɓino Stade Rennais, ngal ɗum potane kay ko Bordeaux kañum tigi foli Stade Rennais baliyel gotel wondude ndiga. Ko noon ne kay ɓen ɗon wiyeteɓe Stade Rennais ngal ɗon potal ɓe wawi heɓde kartal bodowal toon to leydi France. Toon to leydi France noon ɗen ɗon poti jokkina hakkunde Stade mbo Brest kañum tigi jaɓɓino FC Nantes, ngal ɗon potal kay ko FC Nantes kañum tigi foli Stade Brest balluji 4 wondude baliyel gotel, ɗen ɗon poti noon jokkino hakkunde kay Dijon kañum tigi jaɓɓino Metz, ngal ɗon potal kay ko Metz kañum tigi foli kay Dijon balluji 5 wondude e baliyel gotel, ɓen ɗon wiyeteɓe Dijon noon e ngal ɗon potal ɓe wawi kay heɓde kartal bodowal toon to leydi France. Toon to leydi France no heddoɗen ɗen ɗon poti ɗe jokkino hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Lorient kañum tigi jaɓino Angers, ngal ɗon potane kay ko Lorient kañum tigi foli Angers balluji 2 wondude ndiga, mbono e maɓɓe kala noon wawi kay heɓde kartal bodowal e ngal ɗon potital. Nîmes kañum tigi huccodirno kay ɓen ɗon wiyeteɓe Stade Reims, ngal ɗon potane kay ko 2 e 2 woni ko ngal gayniri toon to leydi France. Toon to leydi France no heddoɗen dawal gadnal timmi hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Montpellier kañum tigi huccodiri e ɓen ɗon wiyeteɓe Saint-Étienne, ngal ɗon potal noon ko 1 e 1, ɗum tigi woni ko ngal yarata oɗo sanga noon ko dawal gadnal tan timmi yuɓɓinede kay toon to leydi France, toon to leydi France kikiɗande uddaɗen ɗon poti sanga wattuji 21 ɗi fawana e hojom wonande heure Europe hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe AS Monaco mbo Krépin Diatta kañum tigi jaɓɓoto kay Olympique mbo Lyon toon to leydi France, toon to leydi France noon ɗen ɗon poti kay toon to leydi France ɗen ɗon potide ko kanƴe tigi woodi e kikiɗe hannde caggal kay ko ɗen ɗon potide tigi uddata ñalngu 35 toon to Ligue mbo leydi France. So nimima toon to leydi France ene mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar faden ko toon to Premier League mbo leydi Angleterre haalen kay ko fati ñalngu 34 bijo e kikiɗe cankin ɗen ɗon potide uddidi kay ko Southampton kañum tigi jaɓino kay ɓen ɗon wiyeteɓe Leicester City ngal ɗon potal noon ko 1 e 1 woni ko ngal gayniri ɓen ɗon wiyeteɓe Southampton noon ɓe wawino kay heɓde kartal bodol e ngal ɗon potal kono noon sabaki kay ha ɓe foola toon to dingiral maɓɓe toon to leydi Angleterre ɗo ɗen noon e kikiɗe hankin ɗen ɗon poti jokkina hakkude Crystal Palace kañum tigi jaɓino Manchester City ngal ɗon potal kay ko Manchester City kañum tigi fooli Crystal Palace baluji ɗiɗi wondude ndiga hono ɗin ɗon baluji ɗiɗi wondude ndiga kay ɓen ɗon wiyeteɓe Brighton fawi kay e dow Leeds United e kikiɗe hankin toon to leydi Angleterre, toon to leydi Angleterre noon e kikiɗe hankin kay ɗen ɗon poti ɗe jokkina hakkude Chelsea kañum tigi jaɓino Fulham ngal ɗon potal kay ko Chelsea kañum tigi fooli kay Fulham baluji ɗiɗi wondude e ndiga toon to leydi Angleterre kikiɗe hankin uddunoɗen ɗon poti kay ko hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Everton kañum tigi jaɓino Aston Villa ngal ɗon potal kay ko Aston Villa kañum tigi fooli Angleterre ɓen ɗon kay wiyeteɓe Aston Villa kañum tigi fooli ɓen ɗon wiyeteɓe Everton baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel toon to leydi Angleterre ɗon heddode nden poti kay ɗi fonno jokkude e kikiɗe hannde hakkude kay walla kay wiyande jokkin hakkude Newcastle United kañum tigi jaɓino Arsenal ngal ɗon potal ne kay ko Arsenal kañum tigi fooli Newcastle United baluji ɗiɗi wondude ndiga ɗen ɗon poti ɗi fonno jokkude kay toon to Old Trafford hakkude kay ɓen ɗon wiyete Manchester United kañum tigi fonno jaɓade Liverpool mbo Sadio Mané ngal ɗon potal ne kay ngal dirtinama e kikiɗe hannde toon to leydi Angleterre, toon to leydi Angleterre maten ɗon poti jokkay ñalngu 34 bijo toon to dingiral Wembley hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Tottenham mbo Harry Kane kañum tigi jaɓto Sheffield United sanga wattuji 20 e walla kay wiyen sanga wattuji 20 fawdi kay hojomaji 15 wonande heure uji Europe. Sen imima toon to leydi Angleterre no mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar faɗen ko toon to leydi Espagne haalen kay ko fate La Ligue Santander mbo leydi Espagne ñalngu 34 bijo toon to dingiral Balaido e kikiɗe canki uddunoɗen ɗon poti ko hakkude Celta Vigo kañum tigi jaɓino Levante ngal ɗon potane kay ko Celta Vigo kañum tigi fooli Levante baluji ɗiɗi wondude ndiga e kikiɗe hanki noon ɗen ɗon poti jokkino hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Eibar kañum tigi fawi e dow Deportivo mbo Alaves équipe mbo Vitoria baluji tati wondude ndiga toon to leydi Espagne kikiɗe hanki ɗen ɗon poti jokkino hakkude Elche kañum tigi jaɓino Atlético mbo Madrid ngal ɗon potane kay ko Atlético Madrid kañum tigi fooli Elche baliyel gotel wondude ndiga Huesca kañum tigi jaɓino Real mbo Sociedad ngal ɗon potane kay ko Huesca kañum tigi fooli Real mbo Sociedad baliyel gotel wondude ndiga toon to leydi Espagne kikiɗe hanki noon uddunoɗen ɗon poti kay toon to Valdebebas ko hakkude Real mbo Madrid kañum tigi jaɓino Osasuna ngal ɗon potane kay ko Real Madrid kañum tigi fooli Osasuna baluji ɗiɗi wondude ndiga toon to leydi Espagne hedde ɗen ɗen ɗon poti nani ñalawma hannde ɗe jokkini hakkude Real mbo Valladolid kañum tigi jaɓino kay Real Betis Balompié ngal ɗon potal noon ko 1 e 1 woni kongal gaynire oɗo sanga noon hojomaji 90 yoni kay toon to dingiral ngal Madrigal hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe Villarreal kañum tigi jaɓi Getafe ngal ɗon potal ne kay ko Villarreal kañum tigi ɓili taw baliyel gotel wondude e ndiga e kikiɗan noon maɗen ɗon poti jokkay toon to leydi Espagne sanga kay wattuji 18 wonande heure uji Europe fawdi hojomaji 30 toon to Los Carmenes ko hakkude kay hakkude ɓen ɗon wiyete FC mbo Granada kañum tigi jaɓoto kadi so noon ha wattuji 21 maɗen ɗon poti kay jokku toon to dingiral ngal Mestalla hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe FC mbo Valence kañum tigi jaɓoto kay FC Barcelone toon to leydi Espagne ngal ɗon potal noon ngal jeeya kay potal ɓurgal fadede kikiɗande ko fati kay e ñalngu 34 bijo toon to leydi Espagne, toon to leydi Espagne noon potal gongal ɓurgal fadede kay ñalngu 34 bijo koye kikiɗe janngo sanga kay wattuji 21 ɗi fana e hojom wonande heure uji Europe toon to Ramos Sanchez Pizjuán hakkude FC Séville kañum tigi jaɓoto Atlético Club de Bilbao ngal ɗon potal noon kangal tigi uddata kay ñalngu 34 bijo toon to La Ligue Santander mbo leydi Espagne. Sen nimima toon to leydi Espagne mbirɗen e gardindi kabaruji men coftal balli taw ko ɗemngal Pulaar faden ko toon to Serie A mbo leydi Italie alen kay ko fati e ñalngu 34 bijo toon to Serie A mbo leydi Italie ɗen ɗon poti koye kikiɗe hankinde fuɗɗa yuɓinede hakkude kay Elias mbo Verona kañum tigi jaɓina Spezia ngal ɗon potal noon ko 1 e 1 woni kongal gayniri Crotone koko fiya kay ha e dingiral mum baluji ɗiɗi wondude ndiga taw noon fiiɓe kay ko ɓen ɗon wiyeteɓe Inter mbo Milan toon to Serie A mbo leydi Italie noon e kikiɗe hanki ɗen ɗon poti jokkin toon to dingiral ngal San Siro hakkude kay ɓen ɗon wiyeteɓe AC Milan kañum tigi jaɓɓino Benevento. Ngal ɗon potal ne kay ko AS Milan mbo Zlatan kañum tigi fooli kay ɓen ɗon wiyeteɓe Benevento baluuji ɗiɗi wondude ndiga toon to Serie A mbo leydi Italie. Ñalawma hannde ɗen ɗon poti jokkin toon to Grand Stade Olympique mbo Rome, hakkunde kay Lazio mbo Rome kañum tigi jaɓɓino Genova. Ngal ɗon potal ne kay ko Lazio mbo Rome kañum tigi fooli kay Genova baluuji 4 wondude baluuji 3. Bologna kañum tigi jaɓɓino Fiorentina, wadde kam famille La Viola kañum tigi yilloyno ɓen ɗon wiyeteɓe Bologna. Kono noon ngal ɗon potal ko 3-3 toon to dingira Diego Armando Maradona ngal Napoli, ko hakkunde kay Napoli mbo Kalidou Koulibaly kañum tigi jaɓɓino ɓen ɗon wiyeteɓe Cagliari. Ngal ɗon potal ko 1-1 woni ko ngal gayniri. Sassuolo kañum tigi jaɓɓino Atalanta mbo Bergamo. Ngal ɗon potal ne kay ko 1-1 woni ko ngal gayniri. Ɗin ɗon kippuji ɗiɗi kala mboni e maɓɓe kala wawi heɓde kartal boɗewal e ngal ɗon potital toon to Serie A mbo leydi Italie. Ɗen ɗon poti noon e oɗo sankay ɗe jokki yuɓɓinede hakkunde Udinese kañum tigi jaɓi Juventus mo Cristiano Ronaldo. Ngal ɗon potal noon e oɗo sanga hingal yaare kay hojomaji 3 taw koye dawal gandal, kono noon hay goto maɓɓe kay heɓan ko wiyete logol toon to leydi Italie. Toon to leydi Italie kikiɗan nawda ɗen ɗon poti sankay wattuji 20 fawde hojoma 45 hakkunde kay ɓen ɗon wiyeteɓe Sampdoria kañum tigi jaɓoto AS Roma. Ngal ɗon potal noon kangal tigi udata kay potite yuɓɓintede kikiɗe hannde toon to Serie A mbo leydi Italie. Toon to Serie A mbo leydi Italie noon udata ɗen ɗon potite ñalngu 34 ja laaɓa kay koye kikiɗe janngo sanga wattuji 20 fawde hojomaji 45 toon to Grand Stade Olympique mbo Torino, ko hakkunde kay FC mbo Torino kañum tigi jaɓoto Parma. Ngal ɗon potal noon kangal tigi uddata kay ñalngu 34jo toon to Serie A mbo leydi Italie. Musidɓe tedduɓe, tiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe, andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique, ɗum tigi woni kabaruji meɗen coftal balli taw koye ɗemgal Pular. On ñagama yafoy caggal kay wayruɗen wadde kabaruji meɗen coftal balli. Eɗen e jaam, eɗen e kisal, eɗen selli, eɗen sellira. Ma taw kay ko jeyaɗo jeeya ko rondi saka ko tambi ko ɗum tigi saabi oɗo sanga kabaruji meɗen coftal balli no ngakka seeɗa. En ñaguima noon hettiyankoɓe coftal balli kala yafuya, ngam kay kabaruji ɗi ko mankata ko to yeeso haalirde ko musidɗo moon, guiɗo moon Diallo Oumar Dembel Diallo, to karallagal to ko Adama Ba, gorko mbo Gurel Ndiaye, to Weltare TV ko Saydou Abouba, ke tuki malaki jam e jam geno hirani.